Ndutto-ɗen e gannde men Ndutto-ɗen e gannde men Ndutto-ɗen e gannde men ko yewtere nde Abdullaahi Saar waɗante en. Jam hiire mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni no woniri kala yo kisal gueno woni men bi jaahi annabi men tedduɗo mo jaame kisal woni. En garti hannde yewtere men taw kadi ko yewtere wiyetende Ndutto-ɗen e gannde men Ndutto-ɗen e gannde kala nder tawno ko gannde tigui ɓamtata en toon to karallagal to woni toon tigui ko Siré Anne mo andani e peeje muɗum e koɗo meɗen hannde ko ceerno Alasan Kaliidu Bah gorko mo leydi Mauritanie e nokku biyeteɗo Taagu Talla ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moɗon Saar Abdullaahi Saar ceerno Alasan Kaliidu Bah bisimilla maɗa gara calmina bandiraɓe puɗɗoɗen joni joni yewtere men e yewtere Ndutto-ɗen e gannde meɗen Seydi Ba bisimilla maɗa. bandiraɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on ceerno Abdullaahi Saar mi salminima an o e wondiɓe ma e haralleɓe maɗa mi salmini on mi daari jaam on no mbiɗa ni gande ɗe ene moƴƴi yimɓeɓe mema ko heewe e gande guila e diina en mimi ha e gande goɗɗe ha e gande ko fate astronomie ko fate weeyo gandal koode ɗum noon kadi leñugol no foti ko cidde e ɗeɗon gande ha e gande santé ko witte ko cellal ko wayno konngudi kadi piré konngudi ko wayno gueɗe kelmeje scientifique yimɓe mbawa ɗumen firde mbawa liggorade pour sukaɓe aroɓe janggo e école aji mumen duuɗe men mbawa naftorade sa yi hande Chine en Japon en daɗi yimɓe koɓe furɓe dendagal ko fate gueɗe science koko fira sukaɓe jangguina. jarama ceerno Alasan Kaliidu Bah gorko mo gendi leydi Mauritanie walla mbiyen ni gorko mo fulɓe kala taw kadi ko jeeyaɗo toon to nokku men biyeteɗo Taagu Talla ɗum noon ceerno Alasan Kaliidu Bah eɗen gara joni joni natande namde ko fati banggue astrologue eɗen gandi ko astrologue mawɗo ko fati e banggue weeyoji nde tawno Allah subhanahu wa taala wonko haali hen ɗo won ɗo wiyete nder deftere makko teddude wa min ayatihi khalqu samawati wal ard ɗum noon ene jeeya e kawisaji tigui tagdemo asman kame leyɗele eɗen gandi won gueɗe kewɗe cuuɗi toon ɗum noon jiɗɗen hande fuɗɗorade koko wiyete big bang noon eɗen gandi ko toɓɓere mawde nde jomiraɗo yiɗi tagde aduna o tigui fuɗɗori ɗum koto banggue toɓɓere heddi noon ko ande feefa ceerno Alasan Kaliidu Bah holko mbawɗa famminande min e ndeɗo toɓɓere wiyetende big bang ha ganduɗa holno duuɓi mum kadi poti ko fuɗɗi faade joni walla ni holno tigui fuɗɗora ceerno Alasan Kaliidu Bah bisimilla maɗa. namdal ma ngal no waɗi fayida wonno puɗɗoriɗa koto aduna fuɗɗori a fuɗɗorima ande namdal maɗa to Allah fuɗɗi tagde aduna to eɗen gandi aduna wuuɗi tan ko jomiraɗo e hunde tagani goɗɗum nde muuyi tagde tagugo o muuyi wadde lumiére o waɗi koko wiyete ko e big bang woni ko wiyete ko dawa dawi sa nani big bang pulaar wiyata guila dawa dawi adan nde fuɗɗoto Allah waɗi ɗum ko toɓɓel tokosel toɓɓel ngel ina feeto way kono manka ni aɗani sa jaggi joni manka ko sukaɓe guttata no feeto ko ina feeto ha ha woɗɗoyi ha woni faandu mawndu ndu fuusi ndu dajjiti ɗum woni ko wiyete ko off cosmique ɓocconde ono cosmique windere off cosmique ɗum woni nde dajjiti waɗi le nébulose jaari banggue sari galaxie ji jaari banggue wiyete jiriyiriɗe koode ni woni ina yaaja Allah wi ko suratul anbiya o wi awalam yara alladina kafaru anna alsamawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma wa jaalna min almai kulli shayin hayy afala yuminun o wi mata yimɓe ɓe ganda walla hefere ɓe ganda oɗo yara ko anda awalam yara wona yiide mata ɓe ganda asman o leydi ndi foof kanata ratqan woto gotel wonno fafataknahuma min cendiɗi kalimata yani ratq to oni dam wo jamu kalimatu fatq to oni fasl sirndude asmanuji leydi gonno ko majmuatayni fa fassalahum al mawla Allah sirndiɗi gotel fo yaari banggue mum ɗum woni tawassul kawn ɗum woni expansion de l'univers
Allah wi kadi wassamaa banaynaha bi aydin wa inna la musiun asman o min mahimo e sembe aydi o ɗo na juuɗe ko sembe wa inna la musiun e tene ɓeydo yaaji ha to gonɗen hannde ɗo ina yaaha big bang ono ɓeydo yaade en ɓeydo yaaji e big bang fuɗɗima ma won hannde duuɓi 13 milliard hitande ko adno windere nde ko Allah tagi windere nde fay ñalawma hannde kaleten o 13 milliard d'années 13 milliard hitande ko big bang dajjiti fayi hannde hunde fof ne ha hannde serani ha hannde ina ɓeydo yaajje big bang o ɗum woni ko wiyeten dawa dawi aɗa fof gila dawa dawi gila big bang fuɗɗi eyyi on jarama bandiraɓe ɗum noon ko suratul anbiya to Allah haalata feere big bang o wi asman o leydi fof to gotel wonno min ceerni ɗum fa fatagnahuma wa jaalna min mbaɗi min almai culle chein hay afala yuminun noon ko ɗum ɗo woni jabolam e big bang o ɗon ko big bang jibini noon galaxie jibini planète jibini kadi satellite naturel ko en lewru en gueɗe mbaɗe noon e ma en garto hen so Allah jaaɓi ɓoyata jarama ceerno Alasan Kaliidu Bah no kewɗen wiide ni astorlogue mawɗo ala ko qur'anil karim ɗacci heddi noon enen kaɗɗen tan koto bindi ɗi kaadiro en jaɓani tigui wittoyde ko ɗum saabi gande men daɓɓiɗi ko fati e banggue gollal ha mbawen gollade enenne ha mbawen yencude no aduna o yenciri ni ceerno Alasan Kaliidu Bah a jarama no fewi e haaldema duuɓi guila dawa dawi woni big bang oɗo mo kalɗen joni joni no Allah serdiri ɗiɗo asmawuji walla tan oɗo big bang guila dawa dawi holno fuɗɗori ha o dariɗo tene kadi addi hen ayejo qur'ana labɗe ceer addallinirima ɗum ha laaɓi ɗum noon seydi Bah namdal men ɗiɗaɓal koko fati e tago feere noon woni planète aɗi gonno jeenayyi holno ɗi gontiri jeetati ceerno Alasan Kaliidu Bah e namdal men dewgal hen holko serndi tago feere holko serndi mbiyannomi hoodere e tago feere ceerno Alasan Kaliidu Bah bisimilla maɗa eyi Abdullaahi Saar a jarama dey namde maɗe ko namde scientifique tigui rigui ko namde vraiment dondiɗe gandal a haali gonga ma on duuɓi jeeɗiɗi hannde guila nden yimɓe jannguno e école aji ha université ji ko wonde ko planète uji jeenayyi gonno ina jiilo tarade nangue planète no banda men pulaar wiyata ɗum ko tago feere planète uji jeenayyi toujours oɗon nana wiye les 9 planètes qui tournent autour du soleil e tago feeje jeenayyi jiiltoɗi ina jaada e nangue ina taaro ɗumen yihi noon ha hitande 2004 e ɓe jooɗi kamɓe anduɓe koode hono ko wiyete ko conférence union astronomie jooɗi to Prague ɓe kawri ɓe mbi ɓe ƴeewi ɓe tawi planète cakkitiɗo o biteɗo Pluton o kanko o wona planète mo ganduɗa timmuɗo par ce que o wawa jaggude o wawa gerde saraji makko kala ko wirtima ɓennat o wawa jaggude kala ko hay ɓorde suurtimoma naggat ɗum oɗon gandi jogui ko wiyete ko attraction ko en leydi joni kala ko wirtima jaggat wawa ɓennu lewru ndu joni leydi ndi jogui ɗum ma en gartoy ɗum ɗon e joni noon ɓe kawri ɓe mbi nden ɗon ɓe tawi nde timmani won noon hay jamet mayre lewru ɓuuri nde mawnude yoɓe ittude e planète uji ni woni noon dukongo mawni ɓe mbaɗi woote ɓe immini juuɗe ɓe tawi ko wi yonde itte ko ɓuuri hewde e ko wi yonde hedde ko américain ji noon américain en mbettaki won noon ko américain goto yiiti noon nde wiye Khalid Tombo o yiiti nde ko 1930 koye lewru février o yiiti nde 1930 ni woni noon nde wiya nde itte américain ji mbiya ala nde ittetake beltaki hen kono noon vote waɗa nde itta kayre nde won noon tagui ittede nde waɗe koye le planète naine planète uji jadde walla dooɓaɗe koode hono tago peeje dooɓaɗe e joni noon Abdullaahi mi haalani seeɗa tago peeje ɗe sen immima to nangue eɗen payi yeeso ko e français ko Mercure Vénus Terre e Mars e Jupiter e Uranus no Saturne Uranus Neptune Pluton ko ɗeɗo jeenayyi gonno itta Pluton joña waɗa détourné o itta kanko e heddi ɗeɗo sen kaali pulaar mbiyen Mercure woni hoodere woni planète uji woni ha tago feere no bature jayre leydi e yumma janare e Jupiter woni mbanɓure nden fof ɓuuri mawnude tagui ɓiyen mbanɓure ko ene mawni rewi hen ko gallire woni Saturne wano ene waɗi galleji joɗɗi ha mani pirnide Uranus Neptune Pluton ko ɗeɗo jeetati Pluton ittama jeetati ɗe tan hande haaɗi koye Neptune
ko ɗon ɓe kanni ɗeɗo tagu feere so ɗum ɓenni ko sirde hakkude hoodere tagu feere hoodere woni kala kono hubba hoore mum jogii essence mum jogii juɓɓudi mum jogii jeyge mum ina waɗi lumiére ɗum woni ko wiyete ko hoodere planète woni ko jiiten ɗo ko en mercure ko planète Venus ko planète kono ma hoodere ɓuri ɗum ɓallade rokka ɗum lumiére leydi joni rokkat ɗum lumiére mum o ko nangue jogii lumiére mum lewru aussi ko noon lewru ndu sa ene jalba dow asman to ko lumiére nangue ngue arata e lewru he rutta leelewal ngal e leydi ɗum woni jen leelewal waɗa kono noon lewru to ne niɓɓiɗi ha maayi planète mercure ko niɓɓere planète Venus ko niɓɓere kala ko ala kuɓɓam hoore mum e nder centre muɗum nangue jeeya koye koode nangue hoore mbiyeten ko notre étoile l'astre des jours étoile kala na étoile ko étoile noon sa yi nangue ene ɓuuri eɗen mbiya ɗum nangue mbiyan hoodere ko kay nangue ɓuuri ɓallade en koode nan ɗo dow asmane kecci nangue ɓuuri nangue mawnude banggue diamètre ɓuuri ɗum hewde force banggue énergie eyyi ko ɗum ɗo woni hen jabulam kala ɓandu huɓɓoru hoore mum kayru wiyete hoodere ɓandu noon ɓaleeru ndu ala kuɓɓam ko niɓɓere ndu wiyete planète ɗum woni tago feere a jarama Saar ko ɗum tigi woni tago feere kala ko huɓɓata hoore mum kala ko huɓɓata hoore mum woni hoodere a jarama ceerno Alasan Kaliidu Bah astrologue mawɗo ko fate banggue weeyoji ha tenti kadi ɗo ɗo natɗa tigui e koode taw kadi ko koode tigui kuɓɓoje koye men ko kañumen jogui diƴƴe koye mumen woni tan ndeelam kuɓɓam koye mum ha tenti kadi e ngeɗo nangue taw kadi ko kangue tigui jalbinta nduɗo lewru caggal kay lewru ene teska yahoɓe dow asmawuji ene gandi lewru ne ɓawli nde sorta tigui koye nder nangue ɗum noon ceerno Alasan Kaliidu Bah eɗen codoɗo seetan eɗen paye koode eɗen gandi hanki fulɓe ne ganduno koode e oɗo saha hande noon en jii e koode ne muta ne copito eɗen ganda keneli ne gara walla ni ɓuuɓol ne ara walla ni nguleki ne ara kono hande en donki andande koye men tigui tigui ko fate banggue diƴƴe e caggal en jii to banggue woɗeɓe aɓe ganda so tawi diƴƴe ne keewa walla kewata walla so tawi keneli ne goodi so laaɗe diwoje ne ndiwa walla so batoje ne ndeega e maaje walla ala joni ceerno Alasan Kaliidu Bah ɗeɗo koode holtan ko mbawɗa sifanade hen cetta hay soko tan cetta tan e on saga jokken toppaɗen to so gueno haadi seydi Bah bisimilla maɗa eyyi Abdullaahi Saar a jarama ɗeɗon koode ɗe kaleten ina woodi koode ko wayno ɗaccuki en ko wayno bawgal en junngo ñiiwa en kono noon jogui toon koode ɗen ɗon jeeya koye ko wiyete ko constellation ɗum woni constellation woni ko tuba ko mbiyata les zodiaque signe zodiaque neɗɗo fof ene jibidina e jibina fof no hawre won hoodere jibina won to hawri nana oɗo wiya signe am ko mbaruudi signe am ko burtel signe am ko blanche hono ɗum ɗo joni noon ɗeɗo koode bon banggue noon ko fate keneli en ɗum ɗo en wona to banggue koode abbi walla toɓoji e yarani to banggue koode to toɓoji ɗin ɗon walla keneli ɗi ɗon yaadi kono lewru ndi leydi ndi dogirta ni noɗi dogirte taaro hoore mayri e ndi tallo kadi saraji nangue e keneli jibine hen fawade e goɗɗugol fawade ko wiyete ko noɗo wiyete kadi ko fawade ko wiyete ko ɗum ɗo derɗo koni pression derɗo murtafi wo derɗo munhafid e toɓo ngo kadi wonnoon kono ɓallidi toɓo fiidirani nden ɗon koode wonnoon toɓo ko ɓuri towde toɓo fof ko hakkude kiloji 13 fayi less avion ngaji ɗi ko mbiyayata ko fof on ɗon climat ko tuggude kiloji 13 walla 12 avion ko weeyi ko towi ko fof hedde 14 haɗata ko ɓuri ɗum woni distance les longue distance ɗin ɗon avion ngaji yimɓe ɓe ne gandi e less o eɗen gandi less o ɓuuri wulde e dow o ko wayno joni so aɗa ɓeydo ɓeydade abbade dow aɗa ɓeydo arde ɓuuɓol hay avion ngaji so jiwi ha dow toon jeyata ko yimɓe dokka e mbajjuji sa dabbude yo cuddo par ce que na ɓuuɓi kadi sofe e toɓo ɗo arata ɗo heeɓiyani jotodirani e koode ɗeɗo ɗe kaleten e toɓo immoto tan ko wonnoon ko toɓo jibina ko e leydi ko surkata ko nemeji gimmotoɗe gaaɗe mbaɗa tabahur surka
fata dow asman yaha nokkuna ɗo fendo toon ni woni nguleki kadi so tawi wuli dow to wonta galas wonta ɗe pendo toon so nguleki ari noon sayne ɗan ɗon sayne hendu wullu so ari sayna ɗen ɗon duule baɗɗe galas niya wanjo no kom mbaadi toɓo dalilu mum ƴeewen min kala toɓo jibina ko leydi ƴeew joni sa toggi barbe maɗa a waɗi hen ndiyam a ombi ina fasa so ɓooyi tan sa suuti ombode nde a yiyat baade no toɓɓito ombode hen caama ɗum ɗo fof ɗam ɗo ndiyam fof faando ko dow asman sa itti ombode nden a accino barme on huɓa so ɓooyi ma ar tawa ndiyam ma fof yeehi bolol muɗum ɗam ndiyam joni gonnoɗam ɗon e barme he ɗam rufani leydi ɗam rufani jeygue aɗa so ɗam rufe jeygue ñifat hoto ɗam naati ɗam ngabbiti dow asman pour wontoyde rulde pour arta kadi wonta toɓo pour arta wonta toɓo gongol comtidiri tan ɗi e maaje ɗe geeƴuji ɗi maaji calli maaji men belɗe fof jiita kono suurkan fati dow asman wontoya kadi duule e arta wonta toɓo waɗi noon ƴeew hay ndungu joni so lesso fiidi tigui rigui wula wi hande de fiidi sa tekki ñalmum he tobde waɗi noon ko nguleki mawni ngabbi dow asman yaha dow noon to ndiyam ɗam fendi to ɗam fendita ndiyam ɗam wonta toɓa saama gandirta tan wiya gon heewi ndiyam ko hay saɗa banggue korka joni tan jaggi boolil ma aɗa waɗa tufam a jaggi ɓodde galas mawde ɓodde galas nde a waɗi ɗum ndena hippi so ɓooyi tan ma yi booligue to joni ɗum ndiyam no wama ɗon enen seeɓa ɗam ɗon ndiyam holto ɗam wonno koye weeyo he ɗam woni ɗam fatno ko dow kono noon galas won noon ɓuuɓi ɗam takki ɗon e galas he joni noon nde hendu ndu no waɗi ndiyam ɗam wona e deel joni noon ɗeɗo koode ɗe kaleten kanje ɗe jaadani to banggue tuɓoji ko banggue muɗum kadi keneli ko banggue muɗum ma wawi garoye hen ko fate dirago asmani gueɗe mbaɗe noon mi salmini Abdullaahi Saar a jarama moƴƴi a jarama ceerno Alasan Kaliidu Bah ɗo hen laaɓi labti saabu eɗen gandi woni fulɓe ne mbiya ene gandi koode so de muti addata ko hendu walla addata ko dijje ko ɗum saabi tigui gadduɗen ngal ɗo namdal ha yimɓeɓe ɓeydo famde kadi toɓo findirani e hoodere hay batte saabu a rokkiɗo yiru enen kala en jii laana ndi wawa soko mute duule hakka hetti dow e toɓone hetta less laana ndi wawa lombo dow tawa kadi kanka ka leppata en jii ɗum tene kadi hoodere woni ko dow laana ndi wawa ka dijƴi ɗe goni ko less laana ndi wawa ga ndeke findirani a hokki yiru ko curki tigui walla ni iwatta koye leydi ɗeɗon diƴƴe ceerno Alasan Kaliidu Bah yo Allah wurne ko jewti nde tawno gandal ma ne laaɓi leñol ngol ne sohli hono maɗa namdal gongal ceerno Alasan Kaliidu Bah holko serndi tago feere e hoodere e holko serndi tago feere e hoodere hakkude kadi tago feere e hoodere walla mbiyen hakkude tago feere e nangue holno foti kilométre uji goni ɗon so tawi en jumani kadi ene jogui kadi wone koode cirtotoɗe so tawi kadi ɗe cirtima holko firtata ene jeeya kadi e koode saaha kala cirtoɗe pukko e leydi ha wiye ko gando mawɗo mayata e holno foti kilométre uji ɗe guiwata ha aɗe pukko e leydi ceerno Alasan Kaliidu Bah bisimilla maɗa Abdullaahi Saar a jarama dey vraiment ko gando wawi namdade wonno namde maɗe ko gandal tigui rigui ka gando aɗa namdo namdal gandal tigui rigui hande tigui yimɓe jumpi science eyyi aɗa andi sen ƴeewi tago peeje ɗe koɗe jeetati mbiɗen ni tago feere hen foof ene jogui ko wuɗɗinangue haɗa adda taw koode pukkotoɗe sen puɗɗima to mercure ko wiyete ko bature wonno noon nde wiira bature ko kayre heede nangue kayre bati nangue kayre nde waɗɗani nangue fewi distance mayre hakkude mayre ko wiyete ko distance par rapport au soleil ko 58 millions kilomètres nden ko sappo e jeetati millions kilomètres mi heño tan mi yiiɗa haalde jamete gueɗe mbaɗi noon ko yewtere gonɗen ñande wonde ma en kawle jame to rewi hen ko Venise ɗum woni jayre nden ɗon hakkude mayre distance par rapport au soleil nde woɗɗi nangue ko 108 millions ko million ngaji temedere e jeetati kayre nden ɗon tago feere garane leydi ko tago feere leydi hoore mum ene ko tago feere dogana yiiɗo ko planète ene dogana yiiɗon taaro nangue leydi ndi ne jogui lofuji ɗiɗi lofu goto ko elle tourne autour d'elle même goɗɗo ko elle tourne autour du soleil pendant 365 jours leydi ndi ne doga taarade tallade hoore mum no kewal ni e dirto kadi nde waɗa guila 1er janvier ha 30 décembre taarade nangue e balɗe 350 e jeegom e joyyi e nayaɓal ñalawma
e leydi ndi ne woɗɗi nangue hakkude distance hakkude leydi ndi planète leydi ndi gonɗen ɗo e nangue ngue ko 150 millions kilomètres ko temedere e capanɗe 5 millions kilomètres ɗum anduɓe koode mbiyata unité goto astronomique ɓe jogui calcul goɗɗo ko wiyete distance lumière walla vitesse lumière walla distance mo ganduɗa moom nanguiri par les unités unité astronomique goto so mbi goo ɗiɗi tati unité astronomique goto ko 150 millions kilomètres mbi distance terre soleil ko 150 millions kilomètres ko temedere capanɗe 5 millions kilomètres sen jii tago feere mars ko wiyete ko yumma janare nde woni wiyete la planète rouge nden noon hakkude mum e nangue ko 228 millions kilomètres temedde ɗiɗi e capanɗe temedde ɗiɗi e nogas jeetati millions kilomètres sen gimmima ɗon jehen Jupiter ne woɗɗi nangue ngue wiyete bandure e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi jeetati millions kilomètres ɗum woni distance yani par rapport au soleil sen jii to Saturne woni gallire ko 1,4 milliard kilomètres ko 1,4 milliard kilomètres hakkude men nangue Uranus ko 2 milliard virgule 8 jehen kadi to Neptune kaɗen ɗon ko ɗon de kaaɗi ko 4 milliard virgule 5 ɗum woni goɗɗugol muɗum nangue ɗum tagui ɗeɗo kode ɗe tago peeje mbiteɗe tago peeje jogui planète tellurique e planète gazeuse planète tellurique ko kode ko tago peeje baɗɗe leydi ɗi mbaɗi duflal ɗi mbaɗi ceenal mbaɗi kaaƴe ɗum woni Mercure Vénus Terre e Mars ɗon ɗe kaaƴe heddi ko planète gazeuse ƴen ko gaz ɓen ɗon ene ɓuuɓi ha maayi ko gaz ɓolo way kono glace ni yaara noon ha ceinture de or ceinture Magellan nuage Magellan joni noon anam mbimo ko faate koode pukkotoɗe ɗen ɗon koode ne gimmo dow asman waɗi noon hakkude leydi ndi e hakkude leydi ndi yani walla mbiyen hakkude Mars e Jupiter ne waɗi ko wiyete ko ceinture principale d' astéroïde kaaƴene ɗon ɗen ko kaaƴe ɓuttiɗe goni les astéroïdes ɗe doga eɗe doga ɗon soɗe kelti soɗe pelmodiri ɗe keeli keltine mbiye météorite météorite ne jogui différence entre l' astéroïde et météorite astéroïde ina wona fodde kilométre goto walla kiloji ɗiɗi tekkeeli walla jaajeeni so heeli noon keltine les débris d' astéroïde mbiye météorite jogui noon kadi les étoiles filantes kode cirtotoɗe ɗe goni koye weeyo ngo waɗɗani men no feewi eɗen ɗo nguubo asman hen ɗe ngala ko wiyete ko présenté no fooɗa ɗe abstraction no fooɗa saaha fof noon hen wotere ko ɓooɗe leydi walla kaaƴe wotere derguito wiyana faye ga e leydi wonno Allah ne reeni a leydi ndi haade mayre yettade leydi Allah watta nde jeeyge sumande wonta ndondi nde tiino leydi kono noon ende ara eɗe ngara ɗo à partir de capanɗe 7 kilométre to wi l'altitude ko ɗo ɗe cumata walla ko tagui eɗe cuma asman o Allah waɗi hen gaz uji kewɗi gaz ozone gaz azote gaz uji goɗɗi e ɗino gaz uji fof soɗi vitesse hotere nde vitesse hayre nde ne mawni ina arana wooko e gaz uji he ɗi sumara gotol so sumi noon à partir de 70 kilométres de la terre ɗe cuma ɗe gonta ndundi woni hen noon ko wasata sumdude fof heddo seeɗa yaaha yetto ga e leydi dañata bonni seeɗa ɗum ɗon noon ko les étoiles filantes koode firtotoɗe koode ɓuuri wawde firtade fof noon ko saaha août ko wiyete ko les nuits des étoiles hakkude e jamma 12 août 17 août ha 14 ñande mum hay anduɓe koode ɓeɗe kewi ngabbude nokkuji kewɗi jaaha longuyo yimɓe fof garan daara ɗon noon ɓe jeeyi ñande mum leydi ndi yettima zone kewɗo poussiére zone mo ganduɗa kewɗo leydi kewɗo kaaƴe ko ɗon koode ɗe mbawi firtade kadi cirtugol hoodere findirani mawɗo mayi walla gando mayi hoodere ene firto jamma ene firto ñalawma noon noon so sirtima jamma en jiyata hoodere e nder min fof hay goto anda ko samata hoodere wayi leydi so tawi ɗo hoodere saami fof gando mayi joni anduɓe gasa so tawi kandi hoodere saami fof walla sirti fof gando mayi walla galo mayi so renaki joni anduɓe gasa walla alɗuɓe gasa wonno hoodere saaha foof won hoodere firtoto heddi ko en jiyani wonno ñalawma eɗe firto en jiyata jamma noon waɗi lumiére no niɓɓiɗi so hoodere firto jiyata ɓuuco koni ɓuuco toni mbiyan ɓuuco mbiya gando mayi fiidirani e maygol gando fiidirani e maygol galo ko ɓoode garamnoɗe ɗe ceeka asman o weeyoji ɗi mbaɗi gaz ozone ceeka ɗum
nden jottoto taw Allah walla Allah wi wa ja'alna samaa saqfan mahfuzan min mbaɗi asman o ko wildi ndenade hol kontirenira Allah waɗi ɗo gaz uji ɗi ko yo nden yimɓe o wi kadi wonto wi kanko Allah o wi wala khana fawmu sab'a tara'iga wa ma kunna anil khalqi ghafilin min tagi domum deeɗiɗi asman uji e min gonani welsidiɓe weeyo ngo asma leydi ndi kala ko wino halka bani adama en min ndena ja'alna samaa saqfan mahfuzan mahfuz woni bildi ndenadi a jarama Abdoulaye Sarr jarama Seydi Ba golle ma jooɗi peewi nde tawno ka gandol labɗo gandal jeeyaɗo toon to tagu talla e nder leydi Mauritanie ha hande gonɗen koye yewtere men duttoɗen e gande e jii wona hoodere sirtima tan walla fukkima wiye gando maayi ala gandal koma jangge eɗen poti ruttade e gande jangguen gande mbawen teskade gande ala ko tuba ko ɓuuri en so wona gandal e witto ɗum noon enen e koye men eɗen poti ruttade hen ganden ɗo ndenɗen qur'ana ɗo ɗo jangguɗen sariya pilɗen alpha ɗo ko ɗon tigui golle puɗɗi wala ɗon golle katti ɗum noon alay saago duttoɗen e golle kame gande ceerno Alasan Kaliidu Bah ɗo kalɗa joni joni ndeɗo hayre wonande kadi sirtode ha fukko wooda ko bonni hay soko seeɗa mbete wona ɗen mbetona ɗen kaaje e jarno tigui e colli walla tan mbiyen e liwe biyeteɗe dinosaure en aɗa eɗen gandi dinosaure ko liwe mawɗe taw kadi ganduɗa so ɗe mettini aɗe jaltina hay jeygue ɗe bonnino aduna ha booni caggal mum noon hayre wotere yanino e majje ɗe maayi wiyama kadi hayre wonde nana dow to ndenne kadi ne yirlo ceerno Alasan Kaliidu Bah caggal caggal kay gando weeyoji tigui rigui nden hayre hol hitande nde yanata e hol duuɓi ndede ɓami yirla toon e hol hitande nde jogori yande ceerno Alasan Kaliidu Bah so ɗum ɓenni kadi so tawi lumiére iwi e nangue holno foti waɗata kiloji par seconde ceerno Alasan Kaliidu Bah bisimilla maɗa jokken subhanallahi alazim subhanallahi alazim ko nan mbimi ɗo hande namde mawde Abdoulaye Sarr ene woodi haali ɗo hunde mawde ndiweji mbitaɗe ɗe taganoma ko ɓooyi ko adi aade eɗi pola e aduna he koɗe ñaadde dambale ɗe mbiye dinosaure ko kanje gonno e aduna he ɗe mbaɗa koɗe beela kewi façon ngaji noon ɗen ndiweji ɗe hen ko jahoje ne jaara koyɗe e mawde kulbiniɗe e nde Allah jola ittude ɗe ko jaggi ko boliɗo goto woni boliɗo woni hunde murlere wayno hayre mawde hono kalda ni immi dow asaman to ina ara en vitesse hayre ɓuttere hayre nde faandi leydi ndi guleki ki moolare Allah ene hulɓini feewi denkene guleki tan no suma hassano wettaki nden noon nde buɓɓima e leydi he huɗo e leɗɗe nangodiri lewlewndu tuggonde funnage hirnage rewo e worgo fof leydi ndi no biidurino sumi ha laaɓi Allah mum fi kullon ko fof ha laaɓi ɗum ɗon noon oɗo événement waɗi e gila duuɓi 56 million hitande ko dinosaure uji kalka c'est à dire dinosaure en kalka koye 56 millions kilomètres d'année 56 millions kilomètres non pardon 56 000 années d'année c'est-à-dire capanɗe 5 tippi 56 millions d'années dinosaure uji kalki ha laaɓi saabu oɗo bolide oɗo musiba mo Allah jippini e dow leydi a haali gonga hayre wotere ɓe jiiti ɗum ende wuubo nde ɓoccitima to ɗum ɗo to place mayre kono nde rangan leydi ende orbite nden ɗon hayre ɓe mbiyata nde ko apophis ndenne konde astéroïde mawɗo mo ganduɗa kilométre uji kewɗi konde ɓuttere ende hulɓini ende ragani aduna hande sohla mawɗo wonande anduɓe ko nde ɗo hayre kono hono mayre kadi ne weeyi no 2004 nde ari ɗo tan ñande kadi nde menaci leydi ndi ɓoyani ko tan ñande 20 avril nde menaci leydi ndi nde waɗi frôlé e la terre nde wirti leydi ndi kono Allah walli en nde wettaki ɗum ɗo koye astéroïde jeeya joni noon nde ruttitima ende ne yaha wonde no woodi e wiyete ko apophis ende jogori yannoyde e hitande 2036 e calcul mabɓe kamɓe anduɓe ɓe ndewi ɓe calcule ɓe gaccani ni haɓe tawi ɓe jiiti ñalawma o ɓe jiiti e waktu o nde fukkoto ɓe jiiti nokku o holto nde fukkoto
nde fukkoto ko ñande 13 avril 2036 e waktu jeeɗiɓo hono 7h subaka to banggue to États-Unis d'Amérique de Los Angeles on banggue nder maayo geeƴi fukkoto joni noon so dari nde hulɓini to nde rondi gueɗe pusoje ko wayno gueɗe pusoje ko wayno ma won 100 mégatonne witeɗo TNT ɗeɗo doole noon so nde yettirimdani leydi ma fotoye 100 c'est à dire 40.000 ma fotoye équivalent 40.000 bombe Hiroshima e Nagasaki oɗon gandi ko on bombe goto hen Hiroshima e Nagasaki wari toon ko heewi no bonni toon ko heewi ha hande batte mum no yalta ha hande batte mum ina reɓa toon to Japon on jii jibinteɓe toon ɓe no mbayi oɗon ndeɗon sodi fukkimade won 40.000 mande équivalent 4.4 bombe Hiroshima e Nagasaki janno toon ñande 6 lewru août 1945 eywa a haali ɗo vitesse nangue no lumiére oɗon gandi anduɓe calculi lumiére jawgol lumiére hulɓini ha ɓurti ala foof tubac fewni machine poɗɗo e jaawedi lumiére ɗum mbiyen lewndu woni lumiére suratu daw yani vitesse lumiére ko 3 ujunere kilométre e nder seconde goto mbiyani minute de ko seconde mbimi e nder minute goto lumiére no doga hen 3 ujunere kilométre joni so lumiére hokkitima to nangue to fayi leydi e nder ƴeewede 150 millions kilométre ɗum ɗon vitesse dogate ko minta lumiére dogate ko minta jeetati sa ƴeewi joni a waɗi no wiite kadi a jaggi 150 millions kilométre sa divise ɗum par 300.000 ma ko dañoyta ko pecca ɗum kadi par 60 keddotoɗa 8,3 ko ɗum woni e nder mintaji jeetati lumiére so immima nanguel won to 150 millions kilométre ko mintaji jeetati sekata ndeɗo yonde nden lumiére yowata yetta ga hen e leydi ndeko noon sen jaggi 150 millions divisé par pecci ɗum e 300.000 ma an dañi pecca ɗum kadi nder 60 keddotoɗa ko hedde 8 o woni 8 minutes nde lumiére yetto ga hen ha hande tuba koye donki fewnude hunde nde ganduɗa fote vitesse lumiére en jii vitesse kural en jii vitesse sawtu oɗon gandi hay asman son dira joni so asmane dira majal so hokkitima wonno ko lumiére aɗa jooɗo ko fodde quelques secondes nde nana dirango toujours ko lumiére o aɗa to sawtu hay fetel joni so neɗɗo waño joni ene waña sa felli hunde sa yiiɗa waɗa kay ko lumiére ko fetelo dillani so fetelo dilli ha feɗe dogat ma mbisa ɗum kuragal yana hen maaya nde fuɗɗo c'est à dire ko jogori maayde ko nanata e fende par ce que fukkoto caggal fende haɗa won noon ko lumiére ɓuuri yawde e sawtu hay neɗɗo joni so soppata woɗɗi sa dari sa so fi lekki mawko joni walla hoppa laral so fi ma o suuta jamberde an gonɗo caggal on nana nde o fi fo an nanta ɗon ɗon ma o suuta junngo nde nana e ko soppata ko eyyi Abdoulaye Saar a jarama hande di a naatiɗo e gande mawɗo feewi Seydi Saar mi salminima a jarama vraiment ko gandal hande a naatiɗo gandal feewi a namdima ɗo hande ko fate science on jarama bandiraɓe duttoɗen e gande men duttoɗen e gande men duttoɗen e gande men ko yewtere nde Abdoulaye Saar waɗante en